jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar en garti hannde oɗo ñallama dimanche hawri ko jeeɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi hawri kadi ko nogas e jeetati lewru korka addan ɗon habaruji moon e ɗemgal Pulaar titre uji meɗen ɓurɗo mawdodirɗe ɗon toon to États-Unis ma en jaaton to Washington famde holko woni caɗele hakkude makko kanko speaker on Mike Johnson e woni républicain ji ɓiɓe mi guittamo ha hande ɗo e États-Unis ma haqqillaji fof kucciti koye nangue jogorgue nanguede janggo habaruji men international puɗɗoɗam toon to Israël ene wayno ko Israël naɓe mbiɓe mbawi yaltinde ko ɓuuri hewde militaire uji mabɓe toon to Gaza kono e wayno États-Unis jaɓani ɗiɗon haalluji wi wonde ko yimɓe jaltinaɓe ɓe fof ko yimɓe tan gasnuɓe taw men jaltina taw woɗɓe ne gartire habaruji men international nawa en toon to Niger hakkude Niger e Algérie ɓuure mawde nan ɗon ɗum noon ko sibabude réfugié ji e Algérie itti toon to leydi muɗum welli ɗumen Sahara hakkude frontiére mabɓe kamɓe Algérie e Niger ma en jaaton to Sénégal kadi ƴeewen bandiral banggal toon to Touba e caggal mum ɗum ma en dutto toon to Mauritanie kadi ko fate politique parti ji lundu oɗo saha joni ene goyton mbiya wonde ko laamu ngu a hokkani hay garantie goto ko fate élection ngaji jogorɗo wadde ñande nogas ɗiɗi juin ɗum woni titre uji on ɓurɗo mawnude oɗo journal ma gueɗe dutuji muɗum joni joni siftintan tan hannde ko jeeɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar jaam hiiramon mbiɗen ni toon to Washington e tugnadi kadi ko CNN report hono kanko Mike Johnson continue jogade caɗele tawde kamɓe yimɓe représentant ji ɓe garti vacance uji mabɓe ene wayno ko représentante biyeteɗo Marjorie Taylor koko wino e ko waɗata addata proposition pour kanko yo itti o natta ardade suudu représentant ji ɗum noon ko siftindonde ko kamɓe républicain ji ɓuuri toon hewde kewal donc kamɓe jogui droit jogade gardiɗo suudu représentant ji ɗum noon ene wayno ɓe peelimo mbi wonde ko wallodiri e démocrate en surtout ko fate budget moɓe vonno e nder mois de mars ɗum noon e wone oɗo saha joni kadi mo jogui kanko hoore makko caɗele kanko Mike Johnson par ce que won bill won facture aji kadi padɗima goɗɗi ɗiɗon facture aji ne waɗi hen ko fate wallude Ukraine e ko fate wallude Israël ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa hen kanko mo continue e démocrate en pour wawde addude ɗiɗon facture aji kono noon sibabude Israël jogade caɗele oɗo saha joni caggal nde waɗi ɓeɗo yimɓe jeeɗi liggotonoɓe cuisine international e wani won démocrate en han kadi mbi ko kala ken mbaɗata kele mballa Israël ko fati kalis il faut ko wona condition ngaji donc ɗum ɗon ko ɗum woni oɗo saha joni o wawa jogade garantie ni hay démocrate en ma ballumo wadde oɗon facture ko wawi wonde fof ene wayno ko won républicain ji mbiɗo won mbiɓe wonde ko kala nde o addi hen facture o haali hen o walli démocrate en ha balli Ukraine ene wayno koko continte yaltindemo ɗum noon ko ɗum woni ko haalta toon to Washington ko jiiɗa ɗum e États-Unis ene wayno ko janggo ñalawma hawrata ko jeetati lewru avril ene ɗamina wonde ko nangue ma nangue ɗo e États-Unis donc ɓuuri hewde États-Unis ko ɓuuri hen hewde ene wayno ko ma ji lewru ndu en majje kene won ha wayno niɓɓere ha wata no minuit ni ɗamina to ɓurata wawde yiyede ko tuggi tan Dallas, Indianapolis, Cleveland, Buffalo, New York ɗiɗo ko ɗi woni guure ɓurɗe wawde hawnaki ma nangue wawa yiyede toon hono nanguira kono noon ko to wawi wonde fof ene wayno ko état ji ɗi fof so tawi yimɓe jogui longoɗo walla jogui lone mum mbaɗade spécial ene mbawi yiide nangue no nanguirani ɗum noon ɓe mbi wonde ko nangue ma nangue kadi ma yi battane muɗum États-Unis Mexico ene wonde Canada ɓe mbi kadi ene wayno juutendi muɗum to wawi yiyede ma won hakke temedere sappo e joyyi mile en juutendi ko noɓe mbiri ni ko tuggi tan Texas ha yettanima Maine e ɗum noon kadi en rewata koye guure ko wayno Dallas, Indianapolis, Cleveland, Buffalo e New York ɗum noon kadi ha hande ko siftinde yimɓeɓe toon kadi oto so tawi gonɗon koye Bawol surtout ko hedde midi e hunde à partir de midi nangue nanguete oto koynoɗe dow so tawi on ngala lone muɗum spécial yamira ko kala jiɗɗo yiide ɗum yo yaaya to pharmacie ji walla boutique aji ɗo yeyete soddeɗon lone habaruji men international hono kamɓe Israël e tugnadi kadi e communiqué gommiɗo toon to IDF ɓe mbi wonde ɓe mbawi ittude kamɓe militaire uji mabɓe kewɗi gonnoɗi toon to Gaza na hedde brigade goto ɗum ɗo fof ko sababude haala kanko président Joe Biden o joguidino e kanko Benjamin Netanyahu ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum hono communiqué jaltude toon to Maison Blanche hono kanko John Kirby o wi wonde ko ene wayno ko Israël ko wiyata yaltini militaire ji muɗum ko ɗum ɗo wona yaltinde ene wayno ɓeɗon yaltinaɓe artiraɓe foof
ittaɓe toon ɓe fof goni koye rotation, ça veut dire ko goni toon lebbi kewɗi alaa sago course passe banggue goɗɗo woɗɓe lomtine no ɓe mbirini on ko kamɓe maison blanche ha hande ɓe jiyani Israël ene continue ɗoftade gueɗe ɗe ɓe kalde muɗum ko fati en holno wawata ha ko warata civil en ko ha usto. Kanko joguiɗo konngol toon to maison blanche ko haali ko wi ko wandi ko won recommandation ngaji kewɗi kanko président Joe Biden wadde en Benjamin Netanyahu ene wayno ko ɗum ɗon ɗoftaka oɗo saha joni. Ha hande toon to Moyen-Orient ono kamɓe Iran ene wayno ko goto e conseiller ji militaire uji kanko gardiɗo leydi ndi Ayatollah Ali Khamenei ɗum noon haali hande ko ñande 7 avril o wi wonde ko oɗo saha joni ɗoɓe jarata ɗo ala fof ambassade Israël naji gonɗo e aduna he jogorɗo han kadi wonde kisal ɗum noon ko caggal nde kamɓe Israël naɓe bombi hono ambassade mabɓe gonɗo toon to Damas. ɗum noon ɓe mbaɗi hen yimɓe jeeɗiɗo ɓeɗon yimɓe kadi ko militaire uji kañum koyemen liggotonoko toon. ɗum noon Israël ha hande ne continue wiya wonde ko ɗum ɗon wona ambassade par ce que ɓeɗon militaire uji ɓe mbari ɓe ko yimɓe ardinoɓe kala peeje baɗeteɗe pour hono kamɓe wat boniyankoɓe wonɓe toon to Liban walla wonɓe toon to Syrie walla wonɓe toon ni to Palestine pour no jannire mabɓe. wawi wonde fo ene wayno ko kanko général mo mbiyata Yahya Rahim Savani gardiɗo gardien de la révolution o wi wonde ko kamɓe Iran eɓe garantisi wonde ko ambassade Israël ala fof to wawi hankkadi hisde ko ɗum waɗi oɗo saha joni noon kamɓe États-Unis e kamɓe Israël eɓe pewnti no fewi walla ɓe jogui kullol no fewi pour ko fate hen ɗaminade hawnaki hayso nde wona Iran directement mouvement ji goɗɗi ko wayno Hezbollah ene ko wayno Hamas ene walla mouvement ji goɗɗi hawnaki ma continue wadde ɗiɗon attaque uji. Toon to Sénégal e tugnadi kadi eko Sénégal bindi hono suka goto wawi fiide sehil muɗum goɗɗo laaɓi e wari ɗum noon ene wayno ko ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo ɓe liggotono koye ko plâtre uji ɓe mbaɗatno ene wayno hen suka goto wi takki suka goɗɗo wi wonde ko ene wayno diftima kene wona 10 000 francs e nder caisse mumen caggal mum ene wayno patron on convoqué ɓe nde on suka takkaɗo ene wi wonde koma yetto ko wawi wonde foof ɓe mbaddi hen haaɓe ceerda kono caggal muɗum wayno ko kanko takkaɗo o fi mo takkuɗo mo laaɓi koye saraji becce ɗum noon finalement ko ɗum warimo kanko hiiɗo laaɓi o noon o joni o mon continue yiilede o andaka taw to woni kono noon eɓe gandi inde makko eɓe gandi kadi holto woni kono noon ene wayno ko majjuɗo pour le moment donc ko habaruji gomiɗi toon Touba hande toon to Sénégal ene wayno ko gouvernement kesonomaɗo nene continue yimɓe ne continue wattude hen haqqille ƴeewa holde puɗɗoto joɗade kono noon kamɓe ene wayno ko sifaji kewɗi janti hen sifaji jantuɗi hen ɗi ko ɓuuri hen hewde e kamɓe ɓeɗo ko ɓuuri hen hewde mabɓe ko yimɓe joguiɓe diplôme aji joguiɓe jangde towde joguiɓe kadi karallagal kono noon hawnaki wonɓe hen kadi ko yimɓe artiraɓe sibabude ne joguino probléme uji hakkude muɗum e gouvernement Macky Sall goto e général uji gardinoɗo gendarmerie ɗum ɗo foof ko hawnaki yimɓe wonnoɓe parti gardinoɗo leydi supporteur uji mumen nene continue wadde gulali oɗo saha joni ko jiiɗa e ɗum ɗon toon to Casamance ene wayno ko won communiqué ji jaltuno toon wonde ko hono mouvement gonɗo toon to Casamance kaɓeteɗo pour indépendance Casamance kañum hoore mum ene wayno waɗi communiqué wi wonde ko hono kanko premier ministre mo Sénégal Ousmane Sonko ene wayno ko wona ɗum o haltuno mabɓe kono ene wayno oɗo saha joni ɓe mbi ɓe gurtini henna doole mabɓe ɓe gurtini kadi haare mabɓe pour hebde indépendance toon to Casamance ɗum ɗo foof ko jogori addude kadi ko caɗele toon to Sénégal hande toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gumriɗi toon to Sénéweb hono kanko Mohamed Boun Abdallah Dionne donc canguinoɗo ñande aljuma nde toon to Paris ñande alarba garowo ɗo ene wayno ko gubbiteɗo toon to Touba ɗum noon ko Touba kadi ko woni nokku ɗo hooɗi ɗum noon ko tugnadi kadi e noɓe kalini mbi wonde ko ɓandudu ƴeftere ko ñande toon to France altine 7 lewru avril e kadi arata toon to Dakar ko ñande 9 lewru avril à 3 heures ene wayno ko gubbugol makko waɗata ko toon to Touba donc ɓe jogui calendrier ji no ɗum waɗira fate guenays makko ene wayno organisé ko toon to galle mabɓe toon to Fann Hock ɗum noon ko ñande aljuma 12 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi donc ene wayno ko ɓandu makko artirte ko altine janggo kadi ene wayno ubbite ko ñande alarba toon to Touba toon to Niger ene wayno wuuro mawde nen woni hakkude Niger oɗo saha joni e kamɓe Algérie ɗum noon ko caggal nde Niger takki Algérie woni yimɓe hewɓe riwti toon to Algérie wi ɗumen rewni ɗumen toon to frontiére taw ko désert ɗum noon ko hakkude frontiére mabɓe kamɓe Algérie e Niger ko ɗum waɗi Niger kañum hoore mum convoqué ambassadeur Algérie ñande 3 lewru avril nde to ɗum noon ko pour hollude mettere mumen ko fate ne ɓeɗo artiraɓe e frontiére muɗumen toon to Niger ɓeɗon kadi ne gartirtede woni hen lebtaɓe woni hen kadi kaake mumen keftade doole kutorama hen ɗum noon ko hunde nde fotani wonde ko ɗum waɗi caggal muɗum hono kamɓe Algérie kamɓe koye mabɓe ɓe convoqué ambassadeur mo Niger ko ñande alkamisa 4 lewru avril goto mabɓe fof ne continue
ene fela goɗɗon donc e tugnade konngol kanko ambassadeur mo Niger gonɗo toon to Algérie biyeteɗo Aminou Malam Monzo o wi wonde ko pottital makko hakkude makko e tolno makko mo Algérie o wi yaahi ko ɓe mbawi haalde hen ko fate e jokkodiral ponngal wonde hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi e surtout kadi hol peeje poɗɗe ƴeftede pour yimɓe wonɓe toon to Algérie walla wonɓe toon to Niger ko fate yimɓe ko mbiyata wonɓe uuƴu holno mbawi yaltinire walla nawtirede taw koye newuya ɗum ɗo fof ko wawi wonde fof ene wayno ko uure nden en continue woni oɗo sadio hakkude Niger e Algérie toon to Mauritanie en wayno ko parti ji lunde ɗimo wullitade oɗo saha joni surtout e nder élection ngaji garoji woteji garoji ñande 22 juin ɗum noon ko woteji ɗi toɓɓade gardoɗo leydi toon to Mauritanie ɗum noon e nder gullitagol mabɓe mbi wonde koye laamu ngu ene wayno rokkaniɓe hay garantie goto surtout ko fate woteji ɗi no jogori yaarude e konngol makko kanko Hammadi Sidi El Mokhtar kanko woni président conseil supervision opposition mo démocrate ɗum noon mo mbiyata ANRD walla ko wiyete tawassul mouvance islamique o wi wonde ene wayno ko oɗo saha joni hay garantie goto waɗaka toon pour surtout woteji ɗi holno jogori yaarude est ce que ne jogori labde kanko Hammadi o wino ɗum ɗo foof ko hullude tan beele hono gueɗe caɗele bannoɗe e hitande ujunnaji 23 taw oɗon saha joni oɗon saha ko woteji suɓade yimɓe wonoɓe ko wiyete sénateur uji wonoɓe maire uji wonoɓe ɗum noon ne wayno ko oɗo saha joni kamɓe seeni oɗo ɓe jinno ko seeni goɗɗo waɗe taw ko commission mo ganduɗa indépendant en jinno kadi ko goomu goɗɗo waɗe goomu o kadi taw ko notre wonɗon en wawa kadi wallude rende ko fate ɗiɗo woteji e tugnade kadi e kanko biyeteɗo Wan Suwadou Mamadou ɗum noon ko député alliance pour la justice et la démocratie mouvement pour la réconciliation mbiyata AJDM o wi wonde kanko hoore makko ne woodi gueɗe poɗɗe andede surtout ko fate no statut opposition neɗɗo lundiɗo laamu o wi ɗum ɗo fof ko hunde kala citoyen ne wawi wonde hen bawɗo wonde hen kadi ne jeeya hay parti ji ɗi ganduɗa walla organisation ngaji ɗi ganduɗa kañum koyemumen ngala joɗini ɗumen toon to assemblée national kono o wi kadi woodi luural walla ne woodi won gueɗe ɗe ganduɗa laamu ngu ene luurodiri e hoore muɗum ni gueɗe ɗe waɗata ɗe ɗum noon kadi o jaboto ko konnguɗi ɗi ganduɗa en peeje ɗe kanko premier ministre mo waɗi ɗo o wi wonde ko ene wayno ko laamu ngu oɗo saha joni koko haɗi kala parti walla organisation mo ganduɗa ala statut légal pour tawede activité ji politique ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henna kanko hoore makko mo yanti kadi e konngol surtout wonde ko oɗo saha joni kala ko fate ne lernude gueɗe ko fate woteji garoji ene foti ummanede ko yaaki ɗum noon ne siftindon tan ko woteji ɗi ko ɗo e lebbi ɗiɗi siftindon tan ko hon kanko Mohamed Cheikhoul Ghazouani kadi ko candidat deuxiéme makko mandat pour yidde kadi arditade leydi ndi hande toon to Moyen-Orient délégation ngaji Israël e délégation ngaji Hamas jettima toon to Égypte ɗum noon ko continde wawde haaldude ko fate holno ɓe dañirta jaam holno ɓe dañirta deejre kadi prisonnier ji ɓe ganduɗa kamɓe Hamas ɓe jogui ɗum oɗo saha joni prisonnier ji palestine naɓe beele mbawa wossidirede ɗum ɗon kadi ene wayno ko oɗo saha joni Hamas ko namdi ko e ko Israël namdi ko gueɗe goɗɗodirde kono noon sibabude oɗo saha joni tout en caggal konnguɗi kanko Biden o wawi jokkodirde e kanko Benjamin Netanyahu surtout kadi sibabude oɗo saha joni pression gonɗo toon to Israël saabu yiyama oɗo saha hande ñalawma hande ken wona ujunnaji neɗɗo ne gaari toon kadi ne ceeb toon to Tel Aviv e Jérusalem ɗum ɗo fof ko ñaaga wiide wonde ko kanko Benjamin Netanyahu il faut que démission donc hawnaki ne wayno ko kaldigal pour ko fate deejre toon to Gaza hawnaki kamɓe ɗiɗon délégation ngaji kadi maɓe nanodir siftindon tan ɗiɗon délégation ngaji kadi ɓe jogori joddade toon ko yimɓe kadi jeeyaɓe toon to Qatar e Égypte e jeeyaɓe toon kadi taw ko délégation ngaji kadi Israël e kamɓe États-Unis hande habaruji men international toon to Mali e tugnadi kadi e ko radio France international report ene wayno ko nguleyki waɗi toon yimɓe hewɓe ɗum noon ko tuggi ñande goho lewru avril ha yettanma ñande 4 lewru avril ken wiye temedere e yimɓe ɗiɗo maayi sibabude nguleyki ɗum donc ene wayno ko gaddama toon hôpital ɓeɗon yimɓe kadi ko yimɓe jaaroɓe tuggi 60 hitande walla ko ɓuuri ɗum walla joguiɓe kadi ñawuji chronique ko ɓuuri hen hewde ɗum waɗi ene wayno ko nder hitande ujunnaji 223 ɓe dañi kadi ken wona temedere e yimɓe 30 neɗɗo maayiɗo sibabude nguleyki oɗo saha joni nguleyki tinaki toon surtout toon to Kay ene wayno ko banggue hirnangue leydi ndi température yettima ha ken wona 48,5 degré ɗum ko ñande alkamisa 4 lewru avril nde tan donc ko wiya hen reportama hen ken wona yimɓe temedere e yimɓe ɗiɗo tan maayi hakkude tan 1er avril e 4 avril babul nguleyki bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diow Sar ko fate korka siftindon tan
tunnaadi kadi habruji juma westchester jamma janngo koko naflete donc lewru koor ɗo états-unis koɓe kiisi ko balɗe capanɗe tati warta so jamma janngo altini ko naflama noon firti ko mardi koko hoorata ɗum noon ko julde wonata ko ñande alarba so allah jaaɓi donc wonande ñalawmaji garoji ɗi ɗum noon janngo altini ene wayno hawrata ko nogas e jeenayyi lewru koor kejjari foti gartade ko 5h55 5h55 woni kejjari foti gartade wonande kikiɗe noon ene wayno humtete ko ñande altine nde ko 8h 8 minutes 8h 8 minutes woni kumtari ñande talata woni ñalawma cakkitto kejjari foti dartade ko 5h53 5h53 foti dartade kumtari ñande talata nde woni ñalawma cakkitto koor wonata ko 8h 9 bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diosa ɗi kabaru min jogon noon hannde ɗo ñalawma dimanche hawri ko jeeɗiɗi lewru avril hande ujunnaji nogas e nayyi yen mbaali jaam ha janggo on jarama.